use Mary jaɓɓama a nyalli jam? Jam tawon. Ase wodi yimɓe ɗuɗɓe ha lumo hande. Nonnon ngam ɗum lumo jumɓare. Nda yimɓe ɓe ɗon sorra payanɗe be looɗe be tummuɗe. Yimɓe feere ɗon wuwa lumo. Nonnon aɗon soda goɗɗum hande na Mary? Mi ɗon soda daage be leese be unduɗe ngam saare. To nda kare saare ton caka lumo. Min mi hoti joni sai yeeso kadi. To useko sai yeeso.